ko jaylembi. Ko jaylembi? Ɗo ko jaylembi. Salasano gasre lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas sobiraɓe sakkiraɓe on kofnama on gaɗanama baraka ɗum wakkatire nde waɗugo guite ha jayleɗe leddi Cameroun. Bana ko anduɗen kubarol ɓuddugol nder leddi ndiɗo laati haala jomorgol dow téléphone e non bo tablette ɗum man ko hosama be yoɓirgo gal wakkere nde hutiniroɓe amma anniyakaɗo fasitama be horejo leddi Cameroun ɗum ɗaɓɓiti dabareji goɗɗi kayum jeyde wi'etende Château News wi en ha bindol muɗum nder asawere ndeɗo jomorgol dow téléphone geɓe 33 pecce tati dow temerre ɗum man waddi ɓangtal hakkiloji ɗuɗɗi ɓen egel en ɓiɗo ƴamƴamtotira Samuel eto wurti ha de'ende muɗum Cabral libigal muɗum kayum bo wiɗo taskitake ngam waɗugo wankore jayde wi'etende Le Quotidien Émergence kayum bo wi en jomorgol dow téléphone hon jogete kon ɗum ɗo pedala banagal ɓawo be dawla leddi Cameroun Paul Biya ƴami ɗum lora ɗum larta dedei taskaramji ɗi no ɗum yoɓirta ha douane majum en tawan ha belitol jowaɓol l'essentiel du Cameroun kayum bo wi en téléphone et tablette douane lore ponde fahin ha yeso en tawan ha bilitol tataɓol gal wakkere nde mutation kayum bo wi en téléphone et tablette crédit ko bo hutnirte ɗum ngam ƴonugo man wala ha bo ɗum yoɓa taxeji ɗin en tawan ha bilitol joytataɓol yettugo o jowenayaɓol le message kayum bo andini en no téléphone ji e non no gal hutiniroɓe yoɓgo muɗum ɗum laati bana hunde on ko yaadayi be anniyaji ko waɗama ɗum fondete bana rufgo reedu en tawan daga bilitol tataɓol yettugo bo o jowaɓol be fasitidgo anniya bana kaɗo expression économique kayum bo andini en Paul Biya 5 minutes libongli liken jagorɗo mo halfitina ɓoggi karallagal leddi Cameroun ha port autonome de Douala ɓe andini en ɓen man ɗo nder wakkatire nde ɗo be heɓugo riba ko bo keɓal ba kinno milliardji 10 en tawan ha bilitol joygoɓol wettugo bo joweeɗiɗaɓol Le Quotidien kayum bo famtinen ha gal wakkere nde kawtal e taskaram ɓen yimoɓe e non waɗoɓe hikmaji feere feere nder leddi Cameroun jagorgal ngal halfitina hikma épinal ha nder leddi Cameroun ɓen man tammi waɗugo jonde ko wiyete assemblée générale Sonakam no gas e nayi lewru sappuru ndu gonɗen ɗo ɓeɗo gaɗa taskaram o cembitka Le Quotidien Réalité Plus kayum bo andini en Sonakam bidum padɗo wondi be waɗugo assemblée générale majum nder de'ende daga bitol sappo aɓol yettugo sappo e goaɓol en paman hagal wakkere nde Sonatrel bo ɓe mbi barka ɓen man heɓi transformateur ji bakin o tati ngam bo yarugo yite daga ɗo hato jayde wiyetende sang détour kayum bo wi en Manawda Malachi ɗo tawi ha yitere nde dulluru ɗume on waɗi jagorɗo on ɗo mari ɓillaji bana ɗiɗo en poti en gaɗa guite ha sang détour ngam bo famugo Le Point hebdo kayum fu wi en Manawda Malachi on biyeteɗo Kavay Yege Djibril wato horejo mo assemblée nationale ɗo ɗaɓɓita ɓiltugo muɗum en tawan ha bilitol sappo e goaɓol jeyde wiyetende Tribune d'Afrique kayum bo famtinen ha Camerco ɓe puɗɗiti e kuuɗe maɓɓe be piroje horrende leddi Cameroun fuɗɗiti kuuɗe muɗum daga alat sappo e jowetati lewru sapporu ndu gonɗen ɗo ɓawo lebbi seɗɗa ko ɗum darnino dalila covid sappo e jowenayi en paman ha jayde wiyetende Tribune d'Afrique jahargal kuuɗe ɗe Camerco majum kalara kayum bo wi en kawtal woylari ɗo tiɗɗitini fahinni be ƴamtugo babe muɗum ha enam en tawan ha bilitol sappo e goaɓol deydey bindol ko waɗanama ha jagorɗo mo halfitina kuuɗe ɗe dawla be kawtal biyetengal mouvement 10 millions de nordistes Matila kayum bo wi en opération zéro accident ha dow laabi meɗen wato bila do'ugo motaji jagorɗo mo halfitina dimle jahale ɗo tawe ha wakkatire nde wolwango ɓiɓɓe adama daga jowi lewru sapporu ndu gonɗen ɗo on majum fuɗɗi taskaram bana kaɗo ko tammi timmugo ha 31 lewru aranderu hitan ujune ɗiɗi e nogas ego Eco Santé kayum bo wi en no haala nyaw ngu belenga ko wiyete diabète e non bo hypertension ko yahanta
bakin himɓe 120 on awnama ha Esiembot. E non gal wakkere nde COVID-19 bo Eco Santé famtini manawda malashi ɗo lartade taskaramji ko waɗama ha daldal piroje aéroport international Yaoundé Simalen. Le quotidien de l'économie kayum bo wi en ha ardungal leddi Cameroun soyde hollititgode de jahargal kuuɗe ɗe leɗɗe ɗon man ɗo waɗa leddi Cameroun soygo bakin milliardji ɗuɗɗi on ha kuuɗe muɗum en tawan ha bilitol tataɓol jayde wiyetende le jour kayum bo wi en yaadu ndunno gase ɗiɗi lewru silto salindu MRC bakin himɓe 150 on ko ɗum gonɗini tumaɗɗe dow maɓɓe ha ñawdu to ndu soje en ko wiyete tribunal militaire en poti en paama ha bilitol tataɓol. Cameroon Tribune kayum bo wi en kisdam ha diwe ɗiɗi woyla hirnange e fombina hirnange leddi Cameroun soja en ɗo de'itina ummatore ɓaw taskaramji feere ko ɓe gaɗi be nangugo e non bo mbargo ɓen ardiɓe gal halluɓe majum de'ende warti ha gal nokkuje ɗen ha bakkeje ɗuɗɗe en tawan ha bilitol ɗiɗaɓol yettugo bo tataɓol. Le quotidien numérique kayum bo yaari en tawon ha leddi Guinée Conakry cuɓol hoorejo leddi ɗum ɗo lima ɗereji ɗi cuɓi majum e non ɗon man ɗo waɗe bo be giɗɗe ɓen no hakkilanoɓe ko wiyete observateur en wariɓe daga lesɗe feere e non ha leddi Soudan bo procureur jo CPI biyeteɗo Fatou Bensouda ɗo ɗaɓɓita no ɗum yerɓirta Oumar El Béchir ha saare CPI majum gal wakkere ende jayleɗe laabi leylatol ko wiyete médias sociaux jendiyanko en no ɓe Burkina Faso ɗo tawe ha suudu jangirde ngam bo hakkilango noy on ɗum faddirta kubaruji pewnaɗi ko wiyete fake news ha gal laabi leylatol. Sobiraɓe sakkiraɓe ɗi on kubaruji ko tawete nder jayle meɗen ɗe leddi Cameroun ñalowmare salasa no gasre lewru sapporu hitan ujune ɗiɗi e nogas tata goyde sengotel amin gal wakkere nde Facebook hakkunde kode radio international non bo Hausa Fulani radio international. On jarama. Ko jaylembi. Ko jaylembi. Ɗo ko jaylembi.